bandiraɓe mi wi on wadde onon jogiɓe leñol ngol onon alduɓe leñol ngol on mahi jumaji jamaji e galleji mbadde hen wadde teleji e radioji kalen hen demgal men kolliren hen sernaɓe men nalankoɓe men e jandiyankoɓe meɗen gurnen hen kotki men donaɗi men e gowaɗi meɗen gande katɗemɗe koko ñamadirta gande kat cukalel ha loyta koko nannateno gande kat cukalel ñemboyta koko hollateno ede kala ko yiyetake nanetake ronetake watti dat majja maaya natta wadde jogiɓe mballe min salade sanirede demgal woten gontu puccal e juggal yo Allah wurnugal demgal nusko usta kala ettotoɗo saynude ngal yo Allah wurnugal demgal usta nusko kala nanogal jeebiɗe ngal minen député ji gondi ɗi assemblée nationale nanoɓe pularde padi ballal moon monsieur le ministre ɗum jinnomi haalandema mi wiya racine tala wonde ko ɗum min jiiɗi ko walla min o walla demgal ngal je vous remercie.